famille mille problèmes findini ɗaninoɓe atri majunoɓe trois familles mille problèmes serni selaɓe yaɗiɓe famille mille problèmes bonni kotigal bonni ndam wonko mbinoɗami hey wonko mbinoɗami mbiɗa min nawlirtake tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse the money yaji ko mbino mam ko rek ejo ballen Sofia lejo se ballan Sofia o hanget dodi ballen mo en gattide hakkile makko biye mo eden gonde makko ko wondi ko wana kan gor wondi Fatima he anto gandintuma hur jokki yi ko ay o mo kalta haalum haajam alay makko jammat ko han haajam ala hende hur jokki dum tan gandintuma mi non yan yaji mi halama haala Sofia mbiyam cedel mo wondi o wana kan gor wondi ko non pon wondi sabu so gorko mako fangi ko non pon pangi mi halama problème biye halta haala Sofia yi ko addi ka haajam ala hen yi ko wondi dum wala nanani pular ko addi ka do haala bibi addi ka do haala joni ko bawando hoore makko omo dari omo dartindi a faami o wimo wawani hoore makko fof mi wonno nene makko mi wadantunomo hunde fof joni non ko mino badi gaño makko min haajam ala makko Allahu akbar ngu Bukari e kadi noon kadi Bukari an famdi gacce Bukari an dey gonta neɗɗo gonda e debbo ma an ronto o bagasim anda ƴetta ambo ko buuji ma nuji to mi anda boole jakkiɗe anda ko ɗum woni an woni wala kan an kam Fatima wawma jongon wawma an kam debbo wawma tan an ko ni godda Amadou wallam sabu Allah komi dondiɗo ko nis mi talani ɗo dow komi talani jennoje mi talani ceefitgo wallam de mimi rondanaki hay goto ɗon nemek joom suudam ina daganimi Allah no weltanimi hen joom suudam no weltanimi hen goto waram haala kono gacce kay no mbara gacce leegal ngal han mirtiɗa ngal leegal ɗe jetta jama e juma e nder yimɓe e nder rew fu donɗa o bagage e nder waaɗima e nder koreji ma foof donanɗa ngal dewal ngal sukka ma amburu toɓro gacce mbiɗa de gacce Amadou gacce hande so gari hakkude men est ce que wona an ƴettataɗe an omo gandanɗa hoore ma ala ko woni hakkude ma e debbo sona kelle jasiji ngastugol muccugol jennugol ana wona joye a tinnaki a wawa hay tous tawi wona bone guiɗelam ɗum jarani du jarani haala arandi ko ndundiɗa honi teddi ɗum noon ar jeren war sese haajam ala e makko de war sese rek mi haalam ma Sofia ɗo darni en ɗo fewni ha fewi kala jaguiɗo caɗere ɗo e galle Sofia kañum dartone fewna kala ganduɗa musatama woni kay oto yejjide hanki de kanko gondunema takkiri dalma ɗo kanko takki salma ɗo kala ko ganduɗa ko muusi o wima yaye jaw attinen hakkille ma wattu ni Allah waɗi gorko ma resi ɗum addi ɗum e nder galle he onon gonduɗo te Sofia jibina ko jungo men mawni ɗo ko jungo men resa ɗo ko jungo men de se ballani mo ballo mi jaɓata ɗum ay Sofia so walli men en ballimo mo walli ɗo fof wallimo anani min noon mi wallatamo guilo wawa haw wawa o yiɗa fiidema o yiɗa ngaddemi mbeɗa wawi muñande mo hunde makko fof kono mi wambimo mi ɓuftimo hunde fof mi waɗanimo joni ko yiɗi joni ko dartiɗo omo haala mi walla mo waɗa mon gueɗe min mi jaɓantamo ɗum ko dartinotoma ɗo ha an ko duwata ɗo ko fof ko gullata ko fof haalnam goɗɗum ko haala kiram nde to gonɗo
kilam tan gonduɗa ɗum harta ko ɗum hakkude jiɗɗa nande. abdourahmane tan e hakkude makko no mbayni rek est ce que wonan ɗam kilam ɗo gonduɗa ɗo aɗa wuddila bani hirde mi hirat kay ko tagi mi hirata Fatima an Bukari billahi ay somi wawno hande tan wattannomi jawdi ƴeew mi lelmata mi hirsuma mi hutta mi defma ha ɓenda mi sakkora mi ñamata boom hay tewo mi ñamata mi sakkaratma ko muusma ko ɗum ɓooyatmi muus sabu ko an windiri noon hoore ma ko an wurdi noon an a ala hay galanterie gooto a wona jonge a tiɗnaki te an jurum ala e ma yurmede debbo ɗum walani e ɓerde ma an joni noon an min mi ñaguimami tan ka jurmaɗo debbo no feewi wona sa hiiɗi ha mborma sa hiiɗano hande wallay mbaɗata ɓuuɓa a wona ayno way muusini ay ɗum fof mi haalani ɗum muusi yo muusani yo mi hirat ɓaade o wi ko desaɗo komi desaɗo goto fof e jooɗo suudu mum o watti kam nawliraɗo mi hirat kebdi ɗo eyyi min min de gandimi no ganduno no surma ɗo nde min haalama mbi bukkadi de ne yiɗni de goɗɗo mbiɗa kam ko ya muñ surma wona ayno way muusini Fatima ɗum haala ka wona ka no haala haalte anani ko mbimami ko te andi ko ganditumami gueɗel gonguel noon sa yiɗi enen ɗiɗo haala men ne weela ina jirma ina waɗa fayida hoto haalnam haala mo kalta ɗo o ijam mbiɗa molanima Allah noon sa yiiɗi mbadden haalnam haala makko hoto haaltuɗo haala makko mbiɗa mooli Allah yiyan ko kala mo haala Sofia wonko muusma an kilam jaggima ha mbayɗani hande nen dugal Fatima mi hirat neɗɗo sa yiɗi gorko ma mi hirat ko tagi mi hirata gorkam mi hirat gorkam kay te andi ko ganditumami gueɗel ɗimmen guel ummo yaltu suudam eyyi ɓaade wawa haalde o haala gorko haala makko kalta inde makko mi yiiɗa ɗum ɗo nande suudam mi jeeyi suudam sa yeehi ƴeew ƴet tuba e wutto totta jonggom ɓorno ƴeew ƴetta gudel mum cakkal ngel e ɗiɗi waɗata ɗo e cité o ɓornoɗa saabi Allah tan ganda an kam an woni debbo gandu gona an fof no ɗum yaltin ɗemgal ma sabu meɗa yiyanna gudel cakkal en koɗi uura en cité en ɗum de ɗum wayri guiɗilam arje wadde guete ma he ɗum wayri arje hen feeñede arje hen miɗani kam malayka nelnoɗo yo fewnum fewn debbo happari loowi hen gorago ko juumɗo wallahi ko juumɗo il faut ɗum ɗo so tawini tan neɗɗo ina waɗa rectifié an kam ma waɗi rectifié gonda ngal bangal baalal batte ngal mbeewa tan hande ndeggina cikka moƴƴi janɗa ay o ñum daw tiigo maman Abdourahmane kala ay gonɗe ay ijam Bukari no teddide wallahi Fatima an ɗum tiiɗi haala men bagasam gitta han jungo ma halaawa cer mana gonɗa seytani taƴo endam naafiik rambaaj ha an mana yurmede Allah waɗe ma ma chéri a tardi mbaɗanoɗa ɗum ko avant mais après ha joni mbiya aɗa yurmo neɗɗo c'est dommage bagasam o noon yimmi ko cela ɗum sele 27 ok Bukari ko nartam ko woni nder nder mbima en a roota a wallata an rooto mbimi ko yafaw bagage ɗum bagage ari jinmi andude ko joni tinda bagasuji nen teddi walla ko Fatima wi ko i wonko yam min kay gila gareten bedde heɓe andu noon teddi mata kay muñ tan saabu ko an jeeri ɗum jimi ko kokka ham seeɗa Fatima yawata komi an aussi a yawata komi e dow Fatima aɗani ko jinmi Fatima o selam seli 27 bagasam mi yiɗa jungo makko mem hen mi yiɗa jungo makko tas wona wi komi ceemede so tawi tan mburu hooli hooram yomi sood bagage mi soodi bagasam oppo bagasam tout tranquille so ɗum ala mine makko ɗo e galle he momin mbaridir Allah eesh dewgal so ala gonga ko ni tan wattinorto mais min kam est ce que mi yaltata e ngal ɗo dewgal tan mi fofta Sofia mi accatama muk tanke mi dañani ko jinmi ko te accudema ni weeɓat ha ɓurta somi yalte dewgal ngal kadi holno yimɓe ɓe mbiyata kam min mbiyam mi yiɗa resede mi jooɗaki e dewgalam sabu nden Amadou
ma dañ ko weli ɗum ede minne mami pertu fof est ce que Allah horam nde uddi mi anda holno por mi wadde Oui. Ça va? Alseli jawon ton. Musuba o jawon ton. Abdallah min de mi sugulno madi. Ah, mbarga jam? Ah, dama tok saldo? De bawto to sore. Okay. an nene jongo an kay gilade ngaratende aɗa andi hay an mi yi ha ƴeewami guete yurmede haɗa kam yurma ɗum kay mataw ala ko woni hen somi yurma hima kanko haaju makko ala hen ay somi jogui ko haalata ma o fotat haw jippoɗa less o haala haaju makko ala yam yo yalte yam mbimi haala ka noon wawa ɗum he jongo kon paɗa gueɗe goori joni ko kaɓɓita bagage o nasa ɗum ha feewa haala ka mi wawa ɗum ko ɓuuri yawde yaccade kayidi jam joni de ɗum hanti min heeɓiɗi kadi rasu kaydi mi yeddani ma min haɓɓimi rasade de kono il faut komi yaaha mi lelo hami fofto ha ɓandam ndu arta mi dowra artude mi haɓɓita ɗi mi waɗa e rancé an ɓe kalam renake ɓe maya law noon Abdourahmane ça va alhamdulillah Abdourahmane mbeɗa andi ni en ngala heɓre enen fof ken haakiɓe kono wonko jiɗmami namno seeɗa ko ɗum woni yo Abdourahmane an kam hono mbaɗɗa tan an ha dodiɗa dongal wadde rewɓe ɗiɗa gurda e mi en bokay gasnamno ko wal firde iyo Abdourahmane aɗa andi min de natami nde e nawlirde ɗamaninomi hen ko mbololu e limbam hande noon ɗum wonta nimi ko mbami kono gojeɗ e girgal ñaaki ko probléme tan woni hakkillam he bokay an dewgal ma sewaɗ lewru han mi haalanma noon amma yi ko ɓuuri dongal ñaaki min wima noon ɗum ngal namdal noon acci ha daña lebbi 6 mariage gaddanami ngal nani et puis kalda o jongo o mutur tan wayno sambara e pawara e sare babba ɗum kono woyi ay debbo no yonde yaara seese haalda seese haalde o han wayno mbuusu ndiyam min kam noon so ɗum feeji tan wonto e girgal ñaaki wallahi mi warata hooram de so ɗum feeji kam won tan cuuriki mi yaltat hen seese mi wuro gurdama moƴƴam ɗum tan mbaɗa Fatima ça va barka jam Jamde man jafara dérangement. non wala problème Na selike. mawɗum Dem tanke. alhamdulillah Ni Abdallah non ko jima hande ko melani kam. ah bon In sona jongo ma. Iyade bukali jeer. Or bagage be jeey sori ko bagage mi anda ko be ciori. Ala mo roni dum sona bukali. Te nange no way wolde ni. Bukal fo ne war ni wi ciafe susa haal. jongo bukari ko woni bandam giɗam sehila wonkoyam mon linde meel ko wonat tawi wona jamɓol jam biɗo beyi ɓoltoɗo baaji majjere ma ko woni bukara ay joom suudu ma o ala fof ko wiyani ala fof ko heddinani mi haalano waɗi manque de respect han o waɗi ɗum ko haw sagnoro kam mi haalano noon holla seedanagal makko o wimo walluma ha bukari jongo saabu allah e nelan mo ay an
ka joɗɗo ka jontaɗo ka diryange te an ka intellectuel sibo Allah woto jaggat kon ɗon gueɗon bolle puyɗe mbiya haɗa waɗa ɗum gueɗe mawɗe ɗum ko bolle puyɗe somi faami an jaggiɗa ɗum ko bolle puyɗe bolle puyɗe ka est ce que ɗum no yoori neɗɗo yurmoto gorko mum seeɗa ɗum yoorani bandiraɓe fof nde dara wa leegal ngal fof nde dara wiya ƴeew gorko Fatima o enen rona bagage ɗum yoorani ƴewde makko ɗum yoorani ɗum waɗa ko barke neɗɗo yurmoto gorko mum seeɗa jam Abdourahmane mene haalanma Boucar rona o bagage no wawi teddude o roy no goy taskide goɗa damal gal yimɓe haalmane jal ya ko a wallata kam ɗum a meeɗi yide kam waɗi ɗum mi meeɗi ronade ɗo Boucar ɗo bagage walla mi rufenam ndiyam gonga noon mbiɗa ñaadi mais min o moom mbiɗa raɓideede noon mi jagganta neɗɗo haydara so gasi tan gasi dugo so waɗama tan gasi min ko ɗum jiiɗi an aɗa anndi hen sa min komi koyɗo walla komi jammel walla komi posaɗo ayi min hankkadi Abdourahmane hareji ɗi gullaari ɗi fof mi fawi ɗum to gila Sofia naati ne sula min jooɗi min jewti waɗi kam conseil ɗo conseil uji ngannduɗaa mbiɗa anndi ko haali ko machallah ko haala baɗɗo fayida an kadi neɗɗo ne juumano min komi neɗɗo somi juumi kadi mi foti juumde to gasi noon ala min haala min kay wona ɗum kadi min noon aɗa ko jinmi haalandem min mi jaɓata hay ceemede goto ne daro ne waɗa manque de respect hay goto mi jaɓanta ɗum mi haala noon aɗa wi aɗa yurmomo min so tawi ko sehen walla ko naafik so wiyam tan o artiri ngel o jeese ɗum no min ɗum waymi kono simme waye say koni mi jaɓanta ɗum ɗo hay goto he artir hakkille ma noon jonggom ƴeew woto yejjin noon fañmata ko jurmaɗomi te fañmata ko jeewam kay woni yaay mum Aliou so neɗɗo yurmama neɗɗo tan ko bone joni somi faami ko hande ngannduɗa Fatima ko jeewoma ɓoyi ɗum andude caggal nde no wiyomo jogema jurum Boucar ko an jaasi an jeli Boucar ko an betti kam hande ko ɗum mbiyata mbiya ko jeewam hande ngannduɗa ko jeewma nagge fitto ɓiyum kono a ñaani ɗum de ƴewti ɗon kaaldata ni Fatima an woni ɗo mi wonɗo Abdourahmane afande wona ɗum noddunamam sa bref guitten ɗum payen ɗum to Abdourahmane ko nanimi ko noon ko nanda tu es impuissant mbiɗa he ham haalanma ɗum i jam Abdourahmane min koye galle jiyam min koye famille en bokkimɗi min mbiɗa ngabba des mbiɗa tello min wasatinde ɗum i Abdourahmane ko cuuɗi toon kam e ɗum aduna kay ballodirat tan enen fof ko gootum enen fof koyen famille koyen gootum so dañi ol probléme kay mbawi haalande kam ko gonga ko less ngoni mais mbiɗa ngabba dow mbiɗa tello mbiɗa yaha mi arta hunde kay so kewima kay kala en ballodiroyam wala yejjida min komi yifat hen a yejjidi wuura men safaruji gonɗi noon di ma yejjidi ɗum mais noon so joom sulma wayi ni foti waddemo comprendre rek ko cukalel tan neɗɗo fof woni oɗo situation joom sulmum fof ko poɗɗa yurmade te an Allah no hokkuma rewɓe moƴƴuɓe machallah annen an safrotto hoore ma mawɗo kañum safrotto hoore mum jiɗum ko ɗum ɗo ummo jonde ala minen Côte d'Ivoire toon waɗi safroɓe mimam to joɗɗa ɗo mi noddoɓe téléphone mi haalnaɓe ɓe kumta haaju ma te ala ni sa mbimi neddirimo halisma ni kamɓe ɓe kumta haaju ma ha para joɓaɓe sa welama min hooram mi itta ko jogimi ko mi totta ceernajo o somi tottimo ha paadi o fuɗɗi ɗo so woni on ko manqui en mi arima mbimi Abdourahmane min kiram ɗo mi tottuma ballodiren an ka gorkam ka bonam gorko ka fofam neɗɗo fof ne duura neɗɗo ko neɗɗo duwanta neɗɗo ko boni mi duwantama ko boni ko wawi wonde fof mine maari dugde e galle en kaɓa min jiiɗa mam tan ko jaam yewten haala makko de haala ka no wayi juude raɓɓide fof mi wawa haala jinmi ko jalta sundu ko ɓuuri yawde yaccade Boukary yaltu sundu jonggom ko an wawi huccidde am han kaalangol kongo jonggoma ƴeew saabu Allah anen cohlumi est ce que lappata hoore ma kellel mi ƴeewa beela taw ka ɗanir taw ka duytowo walla ko rabuji mbima mi ɗana e saaha mbori fiya hooram kella yomi ummo min ko ya yaltu sundu wala nananta yaltu anden affaire yi dañ jaman haɗa yinno yomi aro nder suude kono a dañano ɗum mi dañano ɗum hande jonggom ko an riwa tawi kadi nder ko dañannomi timmi mi jaɓata ɗo noon wonde ɗo oɗo mbaɗa manque de respect hay goto jaɓanta ɗum sor Boukary wona gallen ni tan mbatton cika min mboɗo jaɓa ɗo semeɓe hellifaɓe ne gonnon e lohoho meɗe naatayam hay goto mi jaɓanta ɗum désormais gasi ha laaɓi c'est fini koma dogduji mo mbaɗɗa ni mi foti poɗɗa wadde ɗum par ce que debbo mo joguiɗa ko debbo cukalel de cukalel to se keɓɗa ɗum te machallah omo faami aduna o an noon waɗamo comprendre ala sago doka min de sa jaɓini kam gaccami affaire nde junggam e réglement ɗum no tot
noddama on somi noddimo téléphone mi hannimo o waɗatma haajuma Fatima an cikkude haɗa jogii bawɗum safrude minen Côte d'Ivoire cukalel guila ni koni tiggu ko fewnene balme mum ene lootane a yiyande mbami ni ne foti yimɓe kaala en Fatima o yanta yamde ko Allah tan gondi gondanay neddo a haalata ha maaya ko jiɗɗa fof mbaɗa mais ko Allah tan gondi minen Côte d'Ivoire mi ngalani on cakande safari fof nen toon safari mi miijuɗa fof nen toon haɗan cohlumi an woto mbuɗuma ya hen haaldanam on tawi hombo wawi kala ko wima min ma wiyanma haalis nawna ɗum a faami kalde ha pamdiron woto mbuɗuma ya hen par ce que onon ko rewɓe hoton keewi haajuji joga haalis ma anani ɗum tan cohlumi buddiɗam ko buddiɗma mais Allah ko moƴƴi mami haalnumo mami yowdemo ko inchallah o safruma ha para so paɗi joɓen mo gasi ɗum siidani goppe jungo ma jeyenda goppe jungo ma inchallah doko leni kam o ko liggudogol kam wallahi ko liggudogol kam mais mi yata haydara bukari on ɓettumo ɗo fulla e fayida taw ganduɗa ala jugo ala gulari ala haydara mi wara mo récupéré ko mbimɓe heɓanmo komi heɓanmo ɓende to wonɗo ko liggudo bukari par ce que ɗeyde guite mo jiyamde mi heftinani gorko mum mi heftinani mo bukari wonani wano ha mbiɗa haala wiyamo usta kam wiyo bama bugal mo pitamo no jungo mako sa sikkino ceerno ma ɓuuri ceernam on va voir oui, ça va, bébé Kouba, Basité. Alhamdoulilah, ça va, tout le monde va bien là-bas. Dieu merci, ça va bien ici, je vais bien. Machallah. Oui? Fatima! Ça va, Axel? Ça va bien. L'attendez? Ok. Amadou sibi Allah sa naɗo nde sulam ɗo addanam jam tan komi ñaguɗoma sibi Allah nelaɗum sa naɗo nde sulam addanam jam to gonɗo mi moodi Allah an he ban gondami hunde ganda ko gardumi mi marno bone an naɗɗo fof addata ɗo jam non mi molanma Allah de hanam tan ko mami famde he hande ko jam gardumi e wona jam gadduɗa e bisimilla ma joni an weccan hodde ala mi andal mi hande bon joni min wonko jiɗmami namnade ko jam te min somi jogui joom tan mi accat suudu ma par ce que mi ari ɗo jandilami mbaɗami ni joni noon min wonko jiɗmami namnade
ko jambi an koye galle he gonɗa kala kewe galle haɗa andi est ce que Abdourahmane est ce que addani ɗo seeremɓe walla e to safroy walla wonɗo yeehi par ce que neɗɗo kam warafi tan joɗoɗo ni tinande hay goto arani galle pour safrude ɗum walla jiiɗa eɓe jalta ɓe mbaɗa naata yalto eɓe jahata seeremɓe Amadou mi tinani ɗum de so Allah non min rafi Abdourahmane on muusimi noon par ce que ko miñam mais addude rewɓe maɗɗiɗe e nder galle gonda Sofia e jeew haydara wawa vraiment no muusi no yurmani kadi ko miñam min kam mi yiɗna ɗum oɗo probléme vraiment an jogo an hono an jogo he anda ko mbaɗa an on kopporo mom joguiɗa joni hot pawɗa ɗo jagga gorko ma tan elle joguiɗe poupée Bukari ari suudan ɗam monnen haala ha mon jogoɗo way onon dar wormen ko ni tan an kay an hoto pawɗa mbiɗa Fatima haalda e Bukari fetse min mbiɗa adduma hoto pawɗa ɗum Fatima ala droit haalde Bukari onon dar worɓe mon ko ni tan jaggiɗon elle jogui poupée ko weli on fof baɗon ko weli on mbiyon ko noon dewgal wonde Amadou faut dire wallahi billahi entre toi et moi faut dire c'est pas toi qui a fait ça là wisan wona an wadi ko Abdourahmane ko wondiro ko Fatima merde Fatima an kanne an neɗɗon yalti liggo miñum a meeɗi ɗum yidade ne non mi yafata par ce que min mi ƴewnimi onon yimɓe galle ɓe fof kala probléme somo haalama tan mbiyon est ce que wona Amadou min komi bonɗo walla komi sukuñi walla komi vampire yaf andi ko an tan non ɗum ɗo de he a andira kam ɗum est ce que meeɗim ɗum wa walla meeɗi ɗum wat babma joni yafam non Fatima wot toñam de e yafam wot toñam joni min ko namduduma tan jaram kala non wat on question mi yiɗa yo neɗɗo namde à partir de hande hay goto on namde on question yafami wadde a faami an miñam ñawa ɓernam no huɓɓi mbeɗa yiɗi safrude miñam haɗa kam e beele ko min mais aɗa kam andiri nden boni joni komin ñaguɗomo joni anda toon ceernaji tan mo ganduɗa tan e ɗeɗo guuɗo sahaji ɗi tan bawol tan safrude Abdourahmane dow suturu taw ma sama tinan madema tinan atin a wawa ɗum wona mbiɗa hay goto arani hay goto wallani ɗum a yiyani heɓe jaal mi yiyani eyyi joni min meɗa andi ceerno woni bawɗo ɗum safru mais haɗen taki mi yiɗa naata probléme he pourquoi aɗon kam mbaɗa accusé ko heeɓi ko Abdourahmane joni yafumi rek non min mbeɗa jogui sehilaɓe seeremɓe ha heewi wawa ɗum safra ha sella ɗum ko ala probléme junggo waɗi fof junggo no wawi ittude so woppe junggo o sellat an Fatima an ko sehilma an ala ɗo ganduɗa tan ceerno tan bawɗo ganduɗo e ley leyɗele fof min de mi anda min ko an namdorom tawa anda ceernaji mo ganduɗa kadda e Bukari ɓamɗon jogon cafron ono Abdourahmane ko bandiraɓe min de il souffre de ay anno a yetti kilaminema de jooɗo noon degla koɗɗa jooɗo fottin bagage ma hokke ɓiya bo a nani kalmi ko fet se min annuma ɗo mbirita kam nane escalier je haɗa ɗo mudur haɗa wayno kagal haala ko noon yoyon de ko mbaɗa ɗo no feeram boni ko sa en tan gujjina yeeso mbaya no fuune ni e ñaw a ñaw be ko rewɓe mbawɗa suudu ma rode a watta ɗum ni a wullata a mawninani kaɗo laafile teeni o leɗɗe hamara holal min ɗum dogani ɓandam ni ko mbatton ɗo ho dogani ɓandam ni won kono simme waye sayku ni ay woto wonde mbar wara ɓandu hay dara wayani yam ɗumde puyɗi goppitamo ni tan e ballanmo tan sibi Allah nala ɗum min ko ganden koye ceerno non heewi mais min mi wasɓe yon sa soɓe mbawi fawde gueɗɗe e junggam ma o sellu kono kamɓe wondi ko min hoɗon kam mbaɗa accusé est ce que oɗon kooli yomi ɗum safo ɓe Amadou ko kalta non joni jagga haalde Bukari son kalde on pamdiri jeeyi kadde on ceernajo saframo haal ka gasa min ala mo gandimi en mi anda e ceerno goto mi anda min ko an namdoto tan aɗa andi ceerno kadda e Bukari mini jokon cafra ɗum ɗo ɗum tan joni wiide joom suudu makko nen jooɗi ne daramo te ɗum yoorani ko bandira e moon enen ballodirat tan ha affaire o gasa e dow jaam taw ma samatina ma damatina saɗa wawi wadde ɗum non son jiiɗi yon ballodir noon on kolatomi gandon min mi ala ɓerde bonde o faami min andiri kam ɓerde bonde ala mi andirani a gasi wat e moƴƴi c'est que min mbiɗa andi gueɗe gotel an a waɗi capable a wadde gueɗe ganduɗa kala ko neɗɗo wi hunde nde foti huccade terrain ma nde har sa ko mi namdoma ɗum Fatima a yaani somi immaki ɗo mi fiima ɗo ha cekkanawma an gonɗa ko bonde an gonɗa ko ɓawlude ɓerde wonde sokot an ko an ko jeeñtami ko min ɗum ala e am kalta ko ala ko pawɗa wallahi neɗɗo warma ha par ala jeunesse ma
ko zanru ñaama an mawɗa wadde kappab ko hay goto susa wadde ɗum e galle mais mami tu balle ma mande abdraman mo safro haw yo keng taw ma samatina ma dema ties jiɗa ko ma aɗa makko woni ɓennan mi harantaman toi et moi là je vais régler ton cas après un peu réma wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano curodiren muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yip gondigal wela yara yeso sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gaw waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata